O mi jombaade ene cuulo naane woni yewte ka WhatsApp. Dara andi ko Allah. On de tuma. Cuulo welta kala jungal. Andi nanu mi sokano. Negoy jiwa, happy ko to wonɗa e nder France, negoy. Lyon. Lyon. A invité tala. Mi waɗa on ɗum. Ɗa andi jeune guerrier, ɗa andi jeune guerrier, jeune guerrier ko Lyon woni, ɗa andi jeune guerrier. Anda. Ok. Yimɓe wonɓe ɓe walade ka yaasi Lyon, ɗa andi ɓe. Kako goɗɗo go. Yimɓe wonɓe ɓe walade ka yaasi Lyon, ɗa andi ɓe. Anda jeune guerrier. A yaali defuɗa wuurere ñiiri naɓuɗa ɗon hakkunde ma lankata ittata sadaka e yo. Negoy anda jeune guerrier. Mi anda, du coup, ko tan woni wadde alternance, du coup, c'est un peu compliqué, mais c'est pas vilain. Donc ka réseaux sociaux woni, an le ka réseaux sociaux, a ɓayda mari abonné. Non, je suis pas sur les réseaux sociaux. Ala sur les réseaux, comment ça? Ah, ouais. On heɓi mari abonné. J'ai quitté les réseaux en 2023. Sa jogo e moy ɓay joni 100 000 abonné. En ce temps, Alsina était no fuɗɗi tout waɗugol vidéo, je voyais leur truc. Alsina? Ouais, Alsina avec l'autre là. Donc Alsina ko 2023 fuɗɗi waɗugo vidéo? Non, il, pas 2023, mais il avait commencé de percer, tu vois, le coup. Ah, kela Alsina persi o. Alsina persi ali ani. Non, ça va. C'est vrai. Ijatuɗa laɓade. Kono andirɗa ala inde de. Awa. Kela inde ma nde no fayni, ino windi ɗon. Nija. Non, ko Nija. Min, yasikuɗo min mi mara haqqi. Kela andi timo Alsina? Ɗan andi mo man. Fanka non, fanka. Ah, Alsina nandi gowi laba ko fof kanko. Abida jomba? Kono adi jombeɗa jo labaɗa. Fala no jombe? Non, fala ka gorko ma. Eh? Kono mi wayi. Ɗuɗi ala trop. Awoy, a yiɗa gorko ɗuɗo ala ne? Eh, menen de si min jombi ma aɗa woni tranquille ka suudu, eh? Menen on fof meɗen perdi ɗon on. Billahi. Aboda. E joni Abbila, gorko ɗuɗuɗo haala. Si jombi ma aɗa mari chance, andi fiyo num. A wonata, hara wona triste ka suudu. Gorko mo ara da hawji yo artu, mo fijida e mo jaliɗa. Donc no ara, ɗu gorko ɗuɗo haala jo. Et puis kadi, o udde budde buy ka galle ma ko affaire o. Ok. A fala kala no. Abida wa, eh, mosi, mosi, min ko mose ma de welta waɗi. Eh, fanki cuulo, milan fala mo, eh. Cuulo. Ani ko ɗo. Ah, bref. Joni Abbi, joni Abbi, joni a fala kala min joni da ka. Non, fala comme garçon. Non. Ah, fala comme Alsina, tout le monde cuulo yo. A fala ka ɓe ɗo nene goto. Ombono, a fala ka men ɓe fof. Awa, o, fiyanu. Joni gasi, joni habbo, joni habbo lan. Min Alsina, No cuulo. Ala baba. Ittu bobo on non an kadi joɗa comédie. Eh, ko yurno to. Eh, lan ko. Eh, ko mol fojo. Jiwo e waɗini juuɗe ma ɗen, eh. Eh, ko jo mol fojo, yo. Waɗini ni. Non, non, mi a wulli ma to. Waɗini kadi, mosi waɗini. Billahi mi yawi. Billahi mi Mosi yawi. Waɗini. Mosi jo wanni. O mol fof ni, hon o mosa. Jiwo e, ekka, e, waɗini juuɗe ma. Ayo, suuɗi leydi ɗon. Waɗini. Ko yi waɗa, a yaltina e leydi. No, a wujaade, a wujaade produit. O wujaaki. Ɗa jomba jiwo. Ene an ka wo latta kan bobojo. No, mi jombaade, ene cuulo, naane woni yewte ka WhatsApp. Dara andi ko Allah. Eh. On de tuma. Cuulo welta kala jungar kun ɗo na ɓay kun WhatsApp. He, cuulo. Ade, ayno mo ɗo, joni o wolani on, joni eno mo ɗo, yo wola ko ɗum woni yo dara ko boni. Non, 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 joni, joni, yani kono min ko piw goto wonta. Non, a wolta ko wonna yewtude ko, joni piw goto prouve. Amin mi anda, wallahi mi yeggiti eno mo ɗo, gasa ɗi mi ala e réponde. Cuulo, a wolta, a wolta cuulo de. Joni, eh, Fatima. Fatima, numéro cuulo on, ko WhatsApp ma kon, ko combien sakkitori? Honno? Numéro cuulo on WhatsApp, ko combien numéro on sakkitori? Yami ndaaro, mi holla ma. I, ndaaro, ndaaro. Voilà, yo ndaari date on kay ko honde tuma mi wayri. O, na date de, numéro on, fen numéro on. Abra no, andi da, yimɓe buy no waawi joytaade ni numéro an on, daruri non, ay ka yimɓe buy no joyti numéro an on. Joni o ndaar date on ko semaine on mo mi wayri o, tuma ani on. Ye, ay piiji. Ko combien sakkitori? Ko 04. Ko kanko tigi. Jooni noon sabbo fala o ndaari ka honno e. Yehi ndaara ko combien, ko ça fait combien de semaine ma combien de jours wawi ɓe yewti, yehi ndaara jour. Cuulo. Mi, enen ɗo en alaa yewtude fus ko boni, ko hiwrondiral ɗum woni hakkunde men. E cuulo, o yewti ko yonon ɗiɗo. O yewti. Ɓe yewti mais neeɓi awa wallahi. Joni habbo ala noon, joni cuulo, cuulo waɗu mit mo. Habbi kono hen dorɗa WhatsApp cuulo o. Ko kanko joni lammo ka TikTok. Ka landimo. Ka landimo. Non, kono woni problème o, min e makko fus ko boni men. Mais na ɗum no men landi, ko a landimo WhatsApp makko on habbo ala. An garçon an ka naati. E abe, abe, ko boni sansude ɗum e écran? O ko min Afrique, o c'est bon. Habbo, habbo, habbo. Wallahi no. Hiɗa tekkude, hiɗa tekkude. Non, na ɗum non, na ɗum non. Ko men landi ma. It mit ma, cuulo. Non, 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 accu, accu cuulo ka mitti non. Ko a landi cuulo WhatsApp makko? Ko fii makko, ko fii makko weli lan, après mi naɓani mo demande ka TikTok, mi landi mo numéro o joni lan mi yodde ka TikTok. D'accord, joni cuulo a landino ma demande a junnaymo. Cuulo, ay cuulo ne, a landino mo WhatsApp a junnaymo cuulo. Oɗo no laɓa, min tigi si oɗo landi kala mi jonna en. Non, min yimɓe buy landoto lando mawɗo. Sina non, oɗo non, oɗo so landi kala tun mi jonna. Ay tagaɗo. Mi explique na on, andi yimɓe ɓen, abbe tun, andi yimɓe sa. Non, habbola, Fatima, habbola, habbola, andi anga Fatima. Non, sabbo Fatima, sabbo. No cuulo oɗo mitti ma, fan quoi. Andi habbo tun. Non, cuulo accu men wala. An jogani mi, ono, ono. Non, cuulo habbo, cuulo habbo. Abi mi, abi mi jaabo oɗo garçon, Fatima, abi. Billahi, mi si Fatima ɗo landi kala mi jonna en. Abbo, awa, lando to ma joni an kadi. Lando lan na, mi jonnete. Alzina, abbi, fi Allah, abbi. Na Alzina, ko Alsina. Eyo, Alsina. Ay tagaɗo, ko tagaɗo tun waɗa wonde. Mi haalana ma ɗum. Ka aduna ɗo, ko neɗɗo waɗa heɓude, ko yimɓe ɓen jokkata ma. Habbola, anda sikka jokko fii sar tonintinaare. Min na ɗum woni haalde fii mum, habbola to. An ala faamu. Ala fus ko boni ko min woni yewde kon. A faami ka, a nani miɗen ɗon, a nani miɗen ɗon kelondiri, ka kono waɗi. An ka naati. Ila waɗi hoore ma, a innay saagaare colli. Ka naati de, an. Gasi ko mi accepti. Joni habbola no. Min ko, min na fii ma an tun, cuulo ko golle makko ɗen no. Min ko cuulo mo naata ko de. Ɓayno an ka bertijo, ɗa arɗo ko ɗa ya. Cuulo kala jum windan ko mo ka privé ɗo, o naɓa numéro. Min ko cuulo mo na langol. Na fii ma an joni, an ko a windani mo. Goɗɗo ka windano ya mo. Faɓi jam kono yewtidanta jiyo ko. Ko kanko jokkete, parce que ko kanko woni neɗɗo. An waɗa. Neɗɗo honɗum, ko ɗum yewtoton ton ko arrange, ko ɗum yewtoton. Ko ɗum yewtoton ko arrange ton. Wara wiya to goɗɗo ero paron e drago ko joni mi arati. Vrai impoli jo, aɗa waɗi hoore ma enne gam. An ko joni lando to, joni habbila haɗi ya lando la woɓɓe go WhatsApp. Ko ɗum landani ɗa cuulo. Joni ko ɗum landani ɗa cuulo WhatsApp makko. Ko ɗum landani ɗa cuulo. Ala baka, hiɗa waɗi koyi ma no jalɗiɗa sakiti hoore ma ennay ottere feetu. Ay, ɗa laba, ay de ñiiƴe ma pasiɗe, ay. No pasore e tuuba mama. Onon ba. Awa. Awa, oɗo weli lan. Ey. Ey. Gaso. Na. Bonsoir, bonsoir. Ye, na bonsoir. Bonjour. Amay, non, non, non. Amay ta amata. Ye, billango golle. Yama. Golle on to woni. On to wonɗa. Abbe lanto ma mi yuro on ka. Ko pays yombo wonɗa. Ko Guinée mi woni. Kede wo golle no lagine. Hanno? O si golle no lagine. Golle ala lagine cuulo na lagine yuɗa yawɗa France. Min mi anda lagine de, min ko Europe mi heɓa. Hakkul ma ala na susinde anda lagine. Min ko Europe mi heɓa. Ko gollude ɗo ko jel wonɗa yoɓede. Hay mo yii madday. No habbi ko jel wonɗa yoɓede. Ɗon ɗo, ça dépend no mi woni gollirde non. Mi wiwa ko jel heɓata, jel heɓata par mois. Ɓe yoɓete Jel heɓata par mois. 2 millions. Hi, hi. Andi ɗum kadi. Ay, mi sendi. Ko golle on ɗon ɗa golde lagine. Multi service. Ko ɗum woni? E culo. Ko ɗum woni ɗum, min anda. Ala men, min anda. Awa. Ko réparation de téléphone, création de compte. Ah. Voilà. Awa la famille, eno ɗo seerjo men on faami ka mo golde, kanko mo ko golle makko, mo addi demande makko on, min ƴawni mo. Ye abono ɗon ko ɗuma makko, o watta e téléphone ji, wano si téléji mon no boni, tout ça o watta e kala, ou bien, ka ko fenaani. Oh ouais, c'est la vérité. Joni la famille eno mo ɗo on faami ka, wano kala annduɗo, ya on abono ɗon, si télé mon no boni ma ɗo mari congélateur ma frigo ji ɗuma ko boni. Boni, a watta e fo, a watta e fo ka. A watta e, o watta. Ah, mi watta e fo. Abi, ɗa jomba, ɗa jomba. Waɗane promo ma on. Jombaaka de. A faala noon jombeede ni ne, gaa ko tuma lannuɗaa ko. Ay kito toon ni ni kaɗa gollude susto. Ala ni kita ko. Hii. Ko jiwno laba nan. Laba de, ɗa faala dewgal jiwo. Ɗa faala jombeede ni ni. Buusani kun. Hii. E Allah. Abi menen ɗo goɗɗo ɗi, menen ɗo entre menen ɗo, kombo faala ni ni ɗo fii dewgal. Vite fait, kombo faala. Kombo buusani ma, kombo faala. Ko yiɗɗo la womi. O, oye, a suwaadu. Menen ɗo fof kala no yiɗuma, ƴettu gooto. Da suwaadaki men décolle e patron ma e. Ii, ƴettu gooto. Nan? Jooni. Ƴettu gooto, vite fait. Jooni yiɗɗo la womi ƴetti on ɗo. Ene, ko pulaar nanata? Ii. Menen ɗo ɗiɗo kala mbeɗa yiɗuma, ko gooto ƴettata. Yiɗuma, cuulo no yiɗuma. Ya, ko gooto on ƴettata. Ok. Awa. Ɗo, cuulo on noon. Ko yerdagol mi sustaamo, so jombi law yenni la mi wullay. Jooni noon ko on, jooni a ƴetti garçon? Ii, jooni mi ƴetta e garçon. Jombi, a jombaama nani, a naati. A jombaama, yewti kam o men. Konto won ɗon, konto e Conakry won ɗon. E ko labbe mi woni. Ah, ɓe labbe ɓen noon. Ok. Ko ɓe waɗi? Non, on labbe ɗon poti, ha, ɗon waɗi. Jooni mi yewti kam on nani. Non, junku no foti, ha, ka cuuɗo. Billahi, ko laba ha soofida. Jum wakkili ɗum kadi. Ati kun ko golle kadi, kun darde en kadi, garçon. A wulaani. Ɗa mari duuɓi jelu? 21 ans. Ɗa mari kele? Je suis mariée. Ça fait combien de temps tu es mariée? Depuis combien de temps jombaɗa? Abdou Fima, Donan Fredo. 2 ans. 2 ans, ɗa mari ɓiɓɓe? Eyi, ɓaltaw ɓiɗɗo. On to moodi ma woni? Moodi en no yehi golle. Mo yehi golle, ko honno moodi ma gollata? C'est vendre. Vendre quoi? Les condiments. Les condiments, c'est un vendeur de condiments. Ko kobo kobo e ñama ko yeeyata e takku takku ka makiti. Non, ko boutique, boutique. Boutique no yeeyo condiment. Boutique na ko takku e jakato yeta, ko ɗum condiment. Cakku e jakato e basalle e Maggi. Non, ko grand boutique yeeygol ni nebban. A wona condiment, non, non. Iya, ko condiment innata nebban. Ko condiment moodi makko. Condiment? Ko moodi makko condiment yeyata, condiment non. Ko alimentation innata. Ka komo nan ɓay ko gonga yiwonan, ka komo. An kadi a fina, eh? Ene, moodi ma, ko abi, gasata ko moodi ma. Ka komo quoi. Abi moodi ma ari su. Ihi. Bombo ka, Abu waɗi ko, bombo ka, mais Abu, Abu ko vrai joint. Abu awa cuulo no ba ɗo. Abu en signi non joni, c'est bon, adda e waɗiri ni Abu ni. Nego e jiw. Voilà. Ima dow Abu. Moodi ma ari yata si jombu ma ne. So mo yiyata? Kano ɗo ɓe ko faala ɗum. Abi, moodi ma, abi, ko moodi ma inuma ko condiment yeyata ne? Ne yaay ton. A kono innata moodi ma condiment yeyata. Eh, fima dow Abu nan, fima dow Abu. Cuulo Abu ka joɗɗinani mo men. Cuulo. Abu mo an. Ma chérie, ça fait 2 ans tu m'as jombaɗa. Na? 2 ans, ça fait 2 ans tu m'as jombaɗa. Ka? Ay, ba ɓiɗɗo ani. Awa, Abu fettini kala e 20, waddani on fof moɗon ɗo ɗuma. Dika, dika, men. Yo, garçon. Dow, boss, fima dow. Cuulo. Cuulo no kimmiɗano. Ɗum ɓe addani ma kadi cadeau ɗo, jiwo. Andi ɓe ɓe yiɗi ma, ɓe addani ma cadeau. Mamadou addani ma 549 pièces. Inu, merci. Merci, merci. Yo, Terminator, fima dow, boss. Bienvenue, man. Eh, jiwo, andi kon ɗum. Cippi ko live ɗo, cippano. Ɗuɗo a yaali Abu addanino ma en ka. Eh, Abu.